belammini moy belammini warle yewtam moy belammini Alhaji Nasir ko ɗumejum darne haala ceede ko ɗumejum darne jotta acce mi wimon ɗo kam komi mari haaje be mon onon fuu on yaha on maɓɓa ko ɗumejum a office kala ko nandi pakuble on wara en dilla Kamaru jotta ɓe dilla Kamaru ha on yiɗi wigo am on wala habaru na Alhaji Abdoul Nasir Yahaya tafida maya faramo lesdi Nigeria ɓe hokkimo Sardauna belel ha leddi Kamaruna nden bo ɓe metanmo o surgi ko moye yahugo meton ɗo yande nde ɗo ka yande 16 lewru December ɗo ngam mayta en fonna wakkat diga jotta en dille enen yadaga jotta ɓurde haala ɗo ka ko ɗume ta en sakita on tawami Kamaru jotta ɗo on andi ɗum goɗɗo amon inchallah on tawami Kamaru jotta ɗo wodi ko samata may goto en moy belammini moy belammini warle yewtam moy belammini Alhaji Nasir moy belammini moy janoti en laamu habelal har e yaldiran Alhaji Nasir inde laamu won jawro habelal abbulaminu noddi himɓe fo Alhaji Nasir ha o lammina Sardauna belal yaabu e dey sa laamu nandima